assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum surtout les abonnés de Diawkhoule média. On calminama, on jurama, mbaɗama ziyare tigui rigui o ko Silloz aka le microcontrôleur. Tigui rigui so jii kam noon jiiri kam min ɗiɗo mbayde oɗon gandi ko retour de Dingral Dingral Nalanng Koobe Mbedda ngal kewɗen wiide Dingral ngal bewre sabahi kono kala mo bewan jolta e maggal ngal woni l'art de la rue, la culture urbaine e o hip hop nodduɗen noon hande noon en puɗɗirimo émission meɗen denema kadi en gari ɗo ene nokku biyeteɗo ñaari tali eɗen ƴeewa goto e calli mouvement hip hop pular goto e aussi monument ji rap pular ɗo e Dakaru Ndiaye. Donc on woni l'enfant série de Fouta, l'homme fort de Boynaji aka Baba Kana from Nanngu. Baba Kana is neck konko hande jaɓɓiɗen e premier numéro denemo e nder Diawkhoule média ɗum noon eɗen mbiya Baba Kana assalamu aleykum. Waaleykum salam, mi salminima Silloz. Ye alhamdulillah, sino aɗa e jaam. Ye alhamdulillah, mbawon tampane lawole. Ye no escalier ji ɗi ko noon quoi kadi mi sikku ye on jeeyi ɗum gorago ha on ngabbi on pahani ni ye noon yaari noon calminira e audit e téléspectateur uji ɗi rek surtout kadi e fansuji maɗi kadi aussi ye assalamu aleykum kala battuɗo hakkille denemo Dingral Nalanng Koobe Mbedda. assalamu aleykum kala battuɗo e Baba Kana eke snack hakkille min calmini on gorko en debbo hen emin mbi on min mbaɗi on keɓe emin namdo so tawi oɗon ay jaam ga emin ay jaam ɓoyana en quoi ya respect ye jaam e aduna ha jaam partout kadi aussi no fewi ɗo e caggal to no woni ron ko musta diaw l'homme fort, l'homme multidimensionnaire aussi quoi. Donc bandiraɓe ko waɗi eɗen goɗɗi ara mbiyan yimɓeɓe gonnon koye sen YouTube e wadde sen YouTube en namdi abonnement, en namdi commentaire, en namdi partagé ɗum noon nangge hen no hannirtini e banggueji kala. Mbiɗen ni en jaɓɓimo ɗo gaari mawni ha mo hay goto watta présenté e mouvement rap pular hande to gonɗen ɗo surtout noon ɗo e capital Dakar. Mais wasara noon neɗɗo wawa yimɓe fof mba andindema si ne woodi wawa andinde capacité ji ma. Baba Kana ya haalan yimɓeɓe surtout ɓe gandama ɓe hol gonɗo Baba Kana e palmarès ma e biographie ma. ye Baba Kana ko Abdoullahi Camara jeeyaɗo to Boynaji, jibina Boynaji nehi Bakel. Baba Kana waɗi rap guilay temps boy fijiri ɗum comme no yimɓe fof ni tan rewde mbappat ne fijira ha keɓa licence ja arena hama minenne kadi min goni min piji min gonno ko safara si ko Oumaran woni Big Boy, Issa Bari woni Insber dara oɗo hande woni Baba Kana quoi min piji après instant goto gummimi toon jami Bakel janggoyde mecce quoi gaccumi ɗon kamɓene ɓe jangga école o foliɓe ɓe gacci rabo min jami Bakel jimi toon kadi rappuraji kore jaam continue ayi ye continue rabo quoi 2007 2008 min puɗɗi wadde prise sawonaji comme no nani tan enregistré quoi enregistrement ni eyyi ye min puɗɗi 2007 2008 quoi fijirde ɗum min naati studio goto wiye Mas min pijiri min e ganam goto wiye LG quoi ye min puɗɗi fijirde ɗum instant goto kanko no wona jiɗɗum à 100% min pusannoma hen quoi ye yaɓo accidimi hen kadi keddimi hen ye gonmi Bakel mboɗo waɗa reposen rappularo to kadi Bakel rappularo ala toon dole quoi par ce que Sarakule ɓuuri toon dominde ɗemɗe keddiɗe ɗe rap Sarakule tan raɓeteno e olof quoi halpulaar ɓe ko olof dabata walla Sarakule min mbi pourquoi pas minen min kokka pularo dole toon quoi ye mi waɗi keɓete passage IFRA quoi IFRA ko Bakel naaje mawno goto e Racine kamɓe dappanno toon pular quoi à part minen min mbaɗa min dokkaɓe dole quoi pour pular o wawa dañde toon dole mais machallah min keptina Bakel no fewi har kalten ɗo mboɗo jogui toon public kewɗo joguiɗo dole te ɗum ko liggey namdi quoi a ari a tawi ɗemde ganduɗa ɓurɗe dominde ɗe ne mbaɗa a faami anna ari a holli cuusal quoi a holliri ɗemgal ma kono ɗum ɗon cikkumi ko haare namdino quoi te min mbaɗi nde ɗon haare ha joni peɗel amen nan toon quoi ye après 2010 jimi affaire goto quoi mbimi pourquoi pas mi ummo o ga rukku quoi après mi ƴeewa yaade public mawɗo woni to ye noon yarata quoi mi yaha capital to ɓaleɓe gon to quoi ye mi ƴeewa memde ko memete ko hande o sa yiɗi wonde président de la république a ummoto wuuro ma jahat yimɓeɓe fof ndentito e pawa toon becce ma yimɓeɓe fof mbawa wattudema hakkille télé ji ɗo goni radio ji ɗi ɗo goni iwani ittani noon wonde to jeyɗa to a yiɗa toon walla ka gegguɗo aɗa jooɗi ga no ka baɗɗo gaddayi quoi ka jaaɗo ƴeewoyde sa dañi aɗa artire to jeyɗa to quoi mais ko ƴeewoyta ko noon woni ko ga quoi ɗo mbawɗa hebde ɗum ye noon yaari quoi après min gari ga 2010 2011 puɗɗimi prise de sawnam premier sawnam moƴƴo est ce que aɗa faami ko ego tribo wonno quoi woni ɗum woni rap tigi
tigi rigi rap ye non yara ye an aɗa andi hen ko heewi quoi nder hen min tawma ga hama ye mbaɗa andi maje hen ha nder quoi moy lolu biographie tokoso rek hamen mba haalde foof après mi puɗɗi prise sound deuxième sound o ko sernaɓe quoi ye après non yaari quoi Baba Kane fuɗɗi installade Dakar ye for real ye ye non yaari ba ye for real ko en ñi Baba Kane o waɗi tracé no feewi kadi o ummima to woɗɗi ha o yetti ɗo e capital Dakar kadi wonɓe wonno hewɓe mais konko mo heddi hen donc cela veut dire que maro Baba Kane guile nden an aɗa joguino vision wadde hunde e rap kadi wonano tan fala nannuma hen ɗum tagi maro Baba Kane ɓooyi heewi ye carrément aɗa andi affaire o ene waɗi mono foof eko nannata ɗum e hunde quoi walla ko acci ɗum e hunde eyyi mino noon rap nannani mi hen inde walla guel est ce que aɗa faami walla monin ɓolo quoi so monin tawi kamen mi ƴettat haali so tawi may meccal ma ngal mbattangal aɗa nundi hen a ƴettat par ce que yimɓe fof haalis jilto mais mi waɗata hunde nde pour ƴewde monin o ɓolo mi ardina ɗum walla mi ƴeewa hunde nde pour buzz ɓolo mi ardina buzz o walla mi ƴeewa guel pour ardinde guel o mi waɗat hunde nde kala moƴƴere tawdemi hen mi yaaha quoi mais mi abbata ko buzz o walla mi abbo haalis o quoi mino ko ɗum ɗon tampinimi ɗum waɗi sahaji a yiyat waji ɓe ne mbima an a changeta rap a changeta musique mbaɗani o musique ne heeɗe to heeɗe ga mais an heeɗeta e te ɓuuye raɓe mais pourquoi mboɗo change musique am te musique mbaɗanmo ko moƴƴo minen min pindinat minen min dabanto ko nenema e bamma min dabanto ko yumma min dabanto ko miskineɓe min kaldata koye sukuñaɓe wonɓe ɗo ne jooɗe dow becce men ne jooɗe e keñe men woni politicien ji ɗi ɓe ganduɗa ɓe timmani ujunere neɗɗo ɓe jooɗo e dow 15 millions d' habitants e nder leydi he est ce que aɗa fa minen ko ɓen min kaldata quoi kono ala accu never min gaccata quoi wasata famɗi heewi minen min jogui rewɓe caggal amen hokkoɓe min doole quoi ye donc ko noon donc ɗo nanguɗa ɗon nanguɗa kadi ene natta hen nde ko mbiɗa ko ɗum taganma wadde rap walla ko ɗum wannanma rap ko ha jaru hen nanguɗa hendu ndu nawaranima quoi donc ɗon min gartu ɗon mbiɗa gummiɗa Bakel garɗa ɗo e Dakar puisque sa yiiɗi wonde président a ummore e nokku ma gara e nokku capital ne garɗa e capital nde est ce que weeɓino pour Baba Kane waɗa installé e instant mo garɗa ɗo e par rapport e instant oɗo holno Baba Kane waɗi ha heftina e rap pulaar surtout ɗo e Dakar et puis mbar weeɓino quoi ye mbiɗa andi namdoɗiɗa ko ɓaleɓe kono an namdana e hoorema so tawi ko enen tan ɗiɗo wonno moye loolu yettata ko ɗo par ce que ɗa andi a tawa foof ye ko mbiyatmi ko tan tawa hanki tawa hande ye noon yaari quoi ye affaire o ne muusi quoi installation aɗa andi ne muusi hay sinno ko Dakar ɗo gummiɗa jaaha four pour installoɗa ne muusi sahno gummoɗa four gara Dakar ɗo ko yimɓe fof denti ɗo a faami leƴƴi ɗi fof nan ɗo e Dakaru mais four a wawa haalde wuuro ngo ganduɗa leƴƴi ɗi fof denti toon e par rapport ɗo ko leyɗele ɗe fof denti ɗo quoi pour mbaɗa ɗo hunde ko yimɓeɓe mbawi wattude hakkille weeɓani par ce que yimɓe fof poɗɗade impressionné quoi mi anda saɗa faami mais to noon ko leñol gotol woni toon ngol mbaɗanta pour neɗɗo waɗa toon percé ne weeɓi quoi pour min mais ɗo ene noon pour mbaɗa percé weeɓani quoi jamanu momin gaari o ɗo en hay goto suusan ɗo rappude rap pulaar an wonko ganduɗa hen quoi jamanu momin gonɗo e Dakar 2011 2012 10 est ce que aɗa faami ha fay dow billahi wallahi taalayi ene waɗi rapport aji kewɗi mi innata inde mabɓe min jahat concert ɓe cuusa juyde montude ɓe cuusata par ce que ɓe jogui sowoji pulaar ɓe cuusa rappude pulaar par ce que ɓe kersiri ɗum waji ɓe ne jalaɓe ene gullaɓe est ce que aɗa faami par ce que keptinano rap pulaar quoi mais affaire o weeɓano min baddi hen hama ha hande o tollima ɗo en hay goto jallirta pulaar naati compétition ngaji kewɗi ha ƴetti hen afruji ha faami kono hankkadi nde rap pulaar natti jallirede quoi enen jogoro joom men ko heddi kono nde min gari nde min tawi ɗo en dugu demmen Sambalam Pulagu Solen ene mbaɗi ɗo show uji quoi yemi sikku 2010 ɓe mbanno ɗo événement kamɓene ɓe pawi hen peɗeli mabɓe quoi kadi kala ko jiiɗa ma wat fuɗɗiɓe après jokka jokki wooda quoi eyyi waɗa continue quoi mais so tawi a ari a tawi galle ko karawal ɓolal ko adi kada maka huɓere mbatta ko gallol est ce que aɗa faami mbaɗa fondement huɓere ɗum fof ko temps ƴettata mais sa ari a tawi gallol waɗama ko heddi ko mbatta huɓere walla sa tawi huɓere waɗama pentira quoi walla sa tawi pentirama mbaɗa installé courant ye noon yaari quoi yiɗa ni donc duggudeme en Samba Lamin ko kamɓe mbaɗi ratissé le terrain ko kamɓe guitti babule ɗe onon garɗon jabbuɗon n'est ce pas quoi for real wimo noon 2014 won siftoro après concert duggudeme e puɗɗino wadde émission toon to radio Teccan nder hen en jii Baba Kane pour yidde wadde imposé mbaɗi ɗo komi meeɗa yiide mbiya a waɗede plein air ɗo e Dakar
ye carrément structure gor nangu mi nanga organisation gor men gatta nangu mi nanga ye ko non ciusal o don saha wadde plein e fireji di fof e tampere ne fof surtout do en ñaari tali ñane o don saha holko wan non motivé ha mbad dum do ye arandi kala ko jiida ko kiram heewi wadde dum quoi kiram positif no wodi ay sahaji e mbodi ay nete quoi nanna hunde tan wajibe mbiya o ko kiro iyan so neddo hirata ne ya neddo wonat kiro mba wadde hunde quoi yeso tawi wona kiro non jarani kada hala jarani kada liggo jodo galle mon force fog jiya Silloz o ko gijam min pindi min jibdinama e legal goral Silloz jogi jomne yani ligguyone daña min mi jogo jommi yami ligguyomi daña dum ko kiram mais wiya ko kiram dam ganda Silloz ligguyone daña pade mi yew liggade walla mi yew pontojo yabba heno yo maya walla mi helamo burilaji afuddi don wona dum woni kiram dum ko hasdagal wiere eden bada jawale den geddi quoi min ko mi kiro 100% mi da gorko ne wada hunde burami est-ce que fami sen potari kay mi da bura kam walla sa buri kam jeymo ko abbade ma quoi min sikku dum don woni dimago est-ce que fami comme ko kalma mi nano ko min ngari min taydo dugu demme ko ane wada afruji do ada wawi wiide rappelaro wonno do ko neddo goto badodo sowuji quoi min taydo dugu demme wada concert aja fami éviti kam 3 fois mbim sawa dum burti hay sino goro évite min jofto a fami après nde min jodi min miji nangu mi nangu bi wajibe tadi an ka artiste an lekkam oro boy nyaa ko artiste est ce que fami abu nangu mi nanga ene yidi mi gemo kalto jami concert min tawdira ton taren ngala dole min wawadde so min gor pourquoi pas en ba rindine dole men baden do hunde quoi 2014 wonno après min jewti min ngari galle min badi réunion min pamodiri même pas un mois e der hende ko min badi nas affaire o min jogi gëm min badi ko min bararo ko quoi mais affaire ne musno billahi wallahi parce que emin mankuno andude damede no pamirta kadi min gandudirano e hewbe pasuji aller retour di ngacca liggeyma yaade Sénélec boy pour tan jippinde courant boy be tampinma aller retour aji ya ngara ƴettoyde autorisation toto BSDA nden wona soda fonno BSDA yaade ron bayaɗa arta boy be pima piriji di ganduɗa ala fof gittoytaɗi mais min mbaɗi ñafe ƴettude pojomo baye samawaji pojomo haalis ƴettude sono par ce que plein air e ɗum ɗo e boîte est ce que aɗa faami wona gotum quoi plein air ne namdi bagage kewɗo wayno hon comme no garɗon ɗo e nangu mi nang isi joni ene wonde bowal ngal wona gorum aɗa andi kon kubbi lumière moɗon on kubbi lumière son kubbani lumière ɗo lerta mais so tawi ko bowal to jarani huɓɓol lumière e wadde noon plein air ene namdi bagage kewɗo mais nder ɗo e studio o sinno ko ɗo bafloyel gotel moƴƴi mais min ƴeewi ganda matos bawɗo timmude quoi après min baddi hen on instant min manque andude artiste aji ɗi piboy ɓurno andude artiste aji ɗi quoi piboy sa haali rappelard mo Sénégal fof gaddama hen kanko wonno intersection quoi e kanko woni Carrefour o après évite ko nande safra en pinal ji en kanko andino ben MC Thien min noddumi dugu demme Afrique ɗi ɗon quoi ye taw on instant dugu demme piboy ne ɗeɓi wadde paf hama après so waɗi hama baylos en ɗon hay goto mankano ɗo e nder Dakar quoi ɓaleɓe ngari min joyi min puɗɗi fawde pedel amen retour aji ɗi ngari noon ɗon min paranno mais ko ndam rek boy hokki min coftal hokki min cuusal par ce que hewani yeede quoi est ce que aɗa faami rabo manam e nder Dakar quoi ɓerde Dakar manam ñaari tali en Grand Dakar concert aji ne mbaɗe toon taw ko rappelard ɓolo affaire o haawi yimɓe ɓe te affaire o a yino heewi no teb yimɓe garɗo fof daro yeeɓa est ce que aɗa faami par ce que a waɗi hunde plein air oto wat sorale yeeɓoɓe ko kaare jeeɓata mi anda fof jeeɓowoma mais retour aji mumin dañi ɗi Allah tan andi quoi billahi min keɓen ɓamtare min keɓen cuusal e coftal wattude goɗɗum ɗon ronde rewi hamin mbaɗi min mbatti tagno aussi wadde murtuɗon mbiɗon wadde ngolɗon mbatta pelene mbatton ko passe duttiɗon sata guelam hoɗɗon engrais heeɗi machallah waɗi no yimmi ha wonno deuxième concert nangomi nanga somi juuɗi 2015 23 mai 2015 ye ko noon ko kalɗa ɗo ko ɗum adduno ɗum mais avant emin mbaɗa plein air o aɗani min o kala ko mbaɗanmi kewmi ko wadde étudier terrain o ha para quoi ye kewmi ko janggude hunde de par ce que min mi yit game o quoi mais mi wona neɗɗo ɓooyde hen quoi par ce que sa daari duuɓam tan aɗa andi minen min gona mawɓe manam e côté duuɓi quoi manam mi ɓooy mi yidde ɗum guila e cukago mawninmi hen joni ɓaleɓe jiima après mbiya grand heje ɗe eɓe contuma e grand heje ɗe taw noon billahi walla ka foɗɗere e nder dende eyyi après e nder hen min mbi min mbaɗa ndemin premier amen édition nangumi nango 2014 zeeɗo wajiɓe mbi ko eɗen mbaɗa concert o entrée quoi mbimi sawayi son jaɓani kam en mbatta entrée par ce que goto anda en est ce que aɗa faami so tawi anda ko noon garta kaɗa ñaago yimɓeɓe gaare jeeɓe kam walla gara mbaɗa exposé hoorema e mbedda e birtude yeeɓi fof woni noon mais artaka ya andaka mbiya aɗa waɗa concert aɗa waɗa ticket hol codowo sowona ganduɗoma sehlama ma coppe ngaji ma ɗum adduni hewɓe caɗele mbaɗa concert taw ko isumen tan gaari keynu men Ousey Keita waɗino ɗum Salam Diallo waɗino ɗum Mam Gor waɗino ɗum est ce que aɗa faami wasa e rapport aji kewi tan mbaɗi ɗum jeeyi ɗo grand théâtre taw mbawana est ce que aɗa faami isumen tan gaari e ex copine aji mumen est ce que aɗa faami kebbinani ay ngunu eyyi ay neɗɗo
wadde ko wawi ɓuuri wadde ko wawa dan ɗum gacce quoi hankkandi hay sa waɗi ko mbawɗa yimɓe jaɓataɗo wawi ɗon rewi noon min mbimi waji ɓe mbaɗen plein air ɓuuri quoi après ɓe jaaɓi ɓe paate am quoi min mbaɗi plein air o joni noon deuxiéme concert o no woni ngela o eyyi non wona question murtude quoi par ce que min ɓeeti quoi min ɓeeti dolamen ye non retour o est ce que aɗa andi sa waɗi hunde hay sinno ko so mbaɗɗa aɗa andi hokkanma continue yeyi hande sa wino aɗa waɗa aɗa jogui pré album manam non aɗa waɗi extrait de album comme visa bi no waɗiri carika ni quoi pour liggade album mum o waɗi extrait de ɗum ɗo ni wiyatno no manam o waɗi o yaltini maxi o est ce que aɗa faami EP o pour faade album ko so heeɓi retour moƴƴo rek maw jogo coftal continde album o eyyi mais so ala après o heddoro ha joni koye projet ji goɗɗi quoi après o fawɗon album o haw heɓoya courage quoi haw heɓoya cuusal est ce que aɗa faami neɗɗo ko ɗon foti ɓedde hoore mum oto fat a ɓetat hoorema quoi min ɓed koyamin min gandi carrément ko ari ɗo ko ene foti wawde wadde sow après heewa yimɓe an yi nder o e boolo ma watti rufde elle boîte almet eyyi way sama waji nako waɗa mbaɗa yiya ɗum goto mbima waɗanno ɗo concert dugu demme après concert mono mais le malheur ari quoi ko wiyete enen haal koye fufulde walla groupage so yi ha ɓoyi tan wooda ko naari hen par ce que nangumi nanga nden yeyatno ko dental lakki mbiɗa ni MC so somi zoumani MC Zal abu nangumi nanga MC Boy Ndiaye si Boy Ndiaye ɗo hewno quoi mais waɗi jekki tan min natti yiide groupe o min jiyat tan Baba Kane nani banggue mum wiya nangumi nanga nani lakki wiya banggue mum nangumi nanga nangumi joni hol jeeɗo nangumi nanga e pourquoi caw koko fusi walla hankkadi mon fof ala ko anne sama waji diwi fusde kay so ɓoccode fusama kay sama waji hankkadine kay ko tagui goto tan yettani affaire o goto wiya ko min woni eyyi aɗa andi hunde so waɗi ko ay fuɗɗode nde nde fuɗɗoro nde sa tawama est ce que aɗa faami pour neɗɗo yaltinma en weɓata quoi mi anda saɗa faami jin wiide ko a wawa jaggude neɗɗo mbiyamo he accu ɗum ko min jeeyi est ce que aɗa faami wona omono nangue no pamirta yo liggono nangumi nanga o liggo nangumi nanga makko daara so tawi omo waɗi mérite est ce que aɗa faami mino mboɗomi ɗo to gonmi ɗo to jiita Baba Kane ɗo nangumi nanga bo jogui kayitaji mum ko ɓooyi est ce que aɗa faami bo jogui récépissé est ce que aɗa faami bo jogui kayitaji timmuɗi quoi nangumi nanga mais mbiɗa fotodirde e artiste goto manam ay non mi sikkan so tawi ne wawi wonde même nangumi nanga o ɗum ɗon non ɗum cikkuɗa ano non mi namdete tan non ko yewtere anani wona non sikku oto yi jomum ne ɓaddi politicien ji ɗi rek cikka moye noon quoi mino hay politicien ji ɗi ɓuurani finde billahi wallahi non jinmi wiɗama politicien ji koye mumen ɗe min mi jaɓani ɗi ɓuurami finde Macky Sall président ma o billahi wallahi ɓuurani finde so ɓuurinomi finde o fawata yimɓeɓe non min laamu makko mi wona sénégalais mais komi sénégalais en tant que leydi ndi yimɓeɓe sama waji naka war a wawa famde kalanmi ko min e état makko mi jeeyaka e leydi ndi quoi eyyi jinmi wiɗama somo ɓurnoma ƴoƴde hande o fawata ɗo gueɗe kewɗe aɗa daara aɗa yiya ganda ɗum ɗo ko n'importe quoi est ce que aɗa faami woni Afrique ko nil gueɗe nil quoi jiyata ene wona ɗo e leydi en ganda ɗum ɗo joom hakkille deggue fota waɗa ɗum eɗen jogui complexe goto mo ganduɗa gonɗo e men enen yimɓe ordinaire ɓe quoi ɓe gona politicien ji ɗi cikre kam ɓuuren ƴoƴde politique woni holɗum an hoto foti yimɓe jiiɗa ɗo enen jiije e hono foti yimɓe jiiɗa mbaɗani ettit quoi faami ndewani hay nokku ɓe nangumi nanga fusi non askaɗa andi an non aɗa andi ko tagui nanmi toon structure o kalɗa structuration joni mbiɗa aɗa jogui kayitaji pourquoi goppuɗa laki tan ene yiya mbiya nangumi nanga ene hutoro nangumi nanga te a jogui patrimoine a jogui kayitaji an hen droit